Diomaye Faye, effectivement. Bouba Sow inni Tiani, Mohamed Diallo inni Diomaye, Pathé Ba wi Diomaye. Ko Diomaye Faye woni e wolde ɗum ɗo. Diomaye Faye noon ko pullo. Hanki mi heɗintini on ɗo Tiani ko onno e wowlude kañum kadi pulal. Ngal tawata onon tigi on tawa ngal pulal ɗo ngal ɓe ndaa. Kono ngal pulal Diomaye ɗo eɗen nana ngal pulal fulɓe tooro ɓen ko ɓe yewta kon e fulɓe wonɓe ɓen Sénégal. Ko ɓe wowlta kon pulal maɓɓe ngal, ko ngal ɓuri ɓatondirde e pule ɗen fof takko on ka région ɗo. Eɗen nantondira e maɓɓe ɓuri ɗum. Hannde ɗo fii on ɗum e hakkille moɗon lanɗo memminiɗo o ko ma wowla ngal pulal. Fii on ɗum. Ene onon hiɗon sikkude ko épidémie waɗi si ngal pulal ngal wowleede? Musidɓe, accee faamon, annde ko no woni hombo. Fewndo ka ɗi élection ji wonno waɗude, miɗo annditi men tawanno e ɓen arnooɓe wallini fondooji yimɓe inna, hey, waɗe doy ko médiaji woni on e hulɓinde wi'a on, si ɓe ari ka laamu ɗo ɓe hino añi on. On tuma mi yeeti on ko mi waddi e ministre jo. Ɓen tawnooɓe ɓen ko noomaaɓe kesum. Ko on non ɓe wowlunoo fii on pullo, ko on non ɓe yiiri pullo on. En faaminanano ka ɗo wondema ɓay Sonko ko joolaajo, si ɓe arii ɗo fulɓe ɓe raɗete, ɓe faaminanano en ɗo wondema Casamance ɓe yiɗaa fulɓe. Hannde ɗo non en yii ko fulɓe njelo fewndo ni wona menaceede. On menace wonano ɗo wowleede sengo Sénégal kombo. Musidɓe, accee wota en trompe, trompen kadi hoore meɗen. Wota en ɗayne, ɗaynen hoore meɗen. Musidɓe, hannde ɗo, je suis sûr et certain, so landike ɗo ni Trump, Trump tigi haray no faala wolde pulal. Hannde ɗo, ka fewndiɗen ɗo, si Trump humpitike net ko honɗum woni taarika pullo on, ko hombo woni pullo on, ko honɗum pullo woni e waɗde hannde ɗo ka leydi makko tigi Amérique, haray mo faala wolde pulal. Hay si ko yaro ene jama on jarama. Koy puut, koy ɗuma woy, tufunoy koy ɗo. Immeuble no New York ɗo inneteeɗo immeuble Pita. Ko États-Unis ɗo woni koy. On immeuble, ko kufunoy koy jeyi mo. Kono hakke ma ka yimɓe Fuuta hoɗi e immeuble on. Ɓurɓe ɓen tawɓe ko Pita. Si ɗa jinnude ka nder, ka ɗuma, ka quartier, ko ɓenta kon neighborhood. Si ɗa jinnude ton, a fottay e juif jo, o hiwro ma e pulal. Ɓe nanino seke pulal ngal, hakke ma ko ɓe nanata fayɓe ino wowla pulal e nder quartier on. Hiɓe andi basique ji ɗin, hiɓe andi wi'ugol jaarama, naala ton, albarka, mi salminima, sifa koye piiwoy, hiɓe andi koye. Ɓeeɗo le ko kufunoy koye, ko kufunoy koye woni, hiɓe andi kadi ko honɗum woni taarika pullo on. Malgré ko tawata ɓeeɗo ko arɓe hoɗi, cuuri ngi non ko njanɗi kon immeuble Pita. Kala mo wiɗa, hay taximanjo, sa wiɗa faala yaade immeuble Pita, fewndo tawno ari na o utilisugol Uber. Ko tawata ko ya naadu adresse on, sa ƴawi e taxi wala a inniɗa yaade immeuble Pita. Peter Building, wiyo tun on tigi, "I'm going to the Peter Building." Ɓe addete haa ka building ɗon ɓe tippine, fop no andi. Ɓeeɗo le harana Africain ɓe sakko wi'e ko Guinéen ɓe. Encore moins inne ko fulɓe. Ɗum ɗo fof an o pullo a waawi waɗude ɗum ɗo. A waawi waɗude a geri haa a andaama e ɗum ɗo. Kono ka leydi ma han jooni a geraali ande ko an woni hombo. Yeeto lan ko an woni hombo. Yeeto lan ko honɗum an faalaɗa. Yeeto lan ko honɗum an ko ya wonu o bétail électoral ñande o ƴetteteɗo ɗo ƴawne otoje naɓe waɗindire propagande 50 000 francs. Mi jeejima. Ɗum ko honɗum yaltinay ma heege.